kamɓe binde Boubou Racine logo jeeri a jarama. Eyo caggal Demba Hammé Sylla yamannalla wartugo Poulal. Mbiɗa hankkadi ne nde gorko pullo o Sami o woyi o boyi. Bisimilla mbaɗa jawone ba kala dima mi anndama jimami tan koye telle mi welama banna debbo o gonɗo ɗo komi belaɗomo ha ko ɗon wawi hadde musumino ko keɗoɗiyam nana gasal mbiyetemi ko Fat Ba mbeɗa welama mbeɗa welade banna debbo o mbeɗa wela Demba Hammé Guis kono beekol naaji mbeɗa welama mbeɗa weltede ma sunno ko sagam ko yomi yima mi anduma mi weltinimama ha ko ɗon wawi hadde mi seydi Allah saabu kalta ko ne wele bam tippulaar ko mam tippula hal pulaare nana wuri ɗumen yes jarama ko mbaɗanoɗa ko yo taw ko an yeɗa ɗum yo yaaru yesso o ɗo noon bana debbo mawɗo mbeɗa yiiɗi ɗum ha ko ɗo yidde ha a jarama seydi Ba yo Allah yiiɗe Demba Hammé Sylla yamannalla Farba Guénar o wiimo bojji tati o jamaro e konijé ko gandoye diina komi musidɓe kamɓe ɗiɗo kanko mana Abdourahmane giɗa ɗo micci ene yamira yo ramle fi e nokkuji tati e si jeyade fellete en hen jeeya nanayi deftere Mamoudou wiyeten Mamoudou Ousmane Ramle ko fi ramle o namni o kefeto holto nasaru makko woni ramle o wi kufune o woni nasaru makko so kufune o yaltani hoore makko barawo mala e moɗon mbaɗe feere keɓon tusi kufune o o nangui ndimagu seeko suddigu ngu o ɗoyi ndimagu makko ngu o ari haw yetti jiwiɓe ɓe o yi cabbete to gonno ɗon seeko suddigue wirnima no jomiraɗo wino may ɗo jeyade oto wiye wirni ma mayi yo wiye wirnima mi fi ramli namdio meɗen wi nasaru makko woni koye kufuri o sen keɓade kufuno en polatama mboɗo yaltanamo baara jaagal somi heeɓi kufuno moƴƴi somi heɓani jaltu fof darton kufune o bamaranko woni to e leysi lekki ne wayno dusal barmin ngal ne fadi ha ɓuɓani Abdourahmane am giɗaɗo waɗi ndima ngo faye bamaranko o pulla ari mayde no bande o mayri ni Abdourahmane giɗa jabaki mo paltodiri pucci Abdourahmane am giɗaɗo fiyamo gawi fiyamo gawi ha junggo wasa fecci junggo tawmo jamdi yiiɗa bamaranko bamaranko fellamo ha condi niwra hakkude mabɓe darna jungga condi royta tawa jamdi yiiɗa pullo haɓe jalte doole ɓe naate feere ɓe jeeyi haɓe gonɗiti yimɓe ɓe wiiten mbiyata hoore bowal goto fof ambiti hirki mum ɓe kawri pindiri pu mana hirkeji jamanu o fof nani jamɗe ɗe ne goyto goto men fof yaltani goɗɗo on mana fodde golwoli jeeɗiɗi so yalti ndi hen wolde taw o ene wawi nde wolde ko ɓi woldanko haɓe donkodiri melew ɓe jalte doole ɓe naate feere ha pucci pettodiri caggal ha ɓoyi Abdourahmane am giɗa nawi ndima ngu hoore bowal ari ha fanimu tan nippi hoore mum nde bisimilla allo allo way bisimilla ko min colonel Ablaye Ablaye no mbaɗɗa mbaɗɗa mbaɗa jawannema ami médaille ɗiwiɗiwaɗba félicité wallahi a jarama haali mi samina lamma wallahi mawnan e suwab makko ko Ablaye tan mi salmina gonɗo sérama o Hammat Demba mo andi Cheikh Oumar no andirɗa Cheikh Oumar weltima hen no fewi a jarama weltima no fewi no fewi mi ronkinani wano wasde ruddi joon tan alpha miɗa mano no yooɗi miɗa mano yooɗi aɗa handi hen tan alpha Amadou amin tan ceerno Saydou Ousmane Moutar Samba Ali Moutar Samba Demba Aljuma jibin Ousmane Saydou alpha Amadou wiyete garme jibin tijjaɗe alpha e lamma alpha e jooɗo alpha e hasimiu alpha e mayram en hen mayram goto jibini Hafsatou mayram jibini ndomo jibini tijjani taal jibini malle jibini Moustapha jibini lamin ɓe fof bamma taal seydi taal seydi sek a jarama seydi sek mima jokku ɗo woni mana kanko Abdourahmane am giɗaɗo nawi ndima ngu hoore bonaru fani taw ñippini hoore makko o woni foɓodirde botuji ɗe bamaranko wima pulla yaawi hulde koye gonɗo koye habde wona jeysi mbatten ɓe gayi haw sawndimo tan o wimo pette ha guille pat tan ɓe coggite pucce mbiye leydi kirip tan Abdourahmane ham giɗaɗo mana jaɓani hakkude gasa yaari lelde difti kufuno e hoore makko ɓe mbadde dimaɗi e adda ɓe jooɗi bamaranko jonnude junggo jiifo nguru yaltine mana jaɓeɗe ronno e mamtaw Abdourahmane am giɗaɗo diftima gawal ngal
ko suuti ha jungo ngo sawndi no furgu gawal ngal yeeha yeppudu sawndi ha gille makko o ruddi jungo ngo yaari fu yeeso makko o wi gawal ngal vir ngal boccite juudema ngal denke bette bamranko ngal riga ngal jooɗe heeñere bamranko ooñi ndimagu mum ngu hakkille mum ne wonno so ngoy ndimagu rewi ɗo abbi ngoy ndimagu addima hay toggere kanko no solɓiti o saami abdourahmane amkiɗaɗo rewi saabu appuccu makko ha yetti tawi mana ene gawal ngal ne ama e dow becce makko wadda e wonki yaɓɓe di mana e dow makko ɗofi gawal mum ngal waɗi silam mum taƴi leggal dani makko waɗa gafakkete o joɓi ndimagu mana ene ndimagu salimu o wadde makko hawɓuri ngu doole o wari o wi julɓe ɓe tabitete gonno ɗon to pilali am boɗoel maccuɗo woni o wi mboɗomi o wi seeku siddigui nulno mana gartirɗa nulal nde o wino so tawi on wari bamranko o hokkima ndimagu ngu mi yiɗa ñamtirde konngol ngol giɗam o jami hokkima ndimagu julɓe tabitete gonɗo ɗo konu makko koko yaltata kanko cekuru jaaƴi Coulibaly amo jogui no miñi kono wiye fatawmo Coulibaly nde bammakko riwatamo ne yalta galle nde mana riwdimo koye on on wi ndimagu mi mawnumo yaata ɗo woni ɓe kaɓi mana baɗɗe sappo e tati ndeɓe pooli hefreɓeɓe ɗum woni dina jooɗi sankuro dina jooɗi segu ko ni farba sallimin eyo sukaɓe awnuɓe hajja e madina dokke min ɗon kadi ƴeewe ngol dokkuɗon min hade min ɓennude bisimilla allo no mbaɗɗa no mbaɗɗa sek mbar jawanema baɓe salli ko adama soumari seydi soumari juuɗe jaaɓi seydi soumari so wona min beltanimama tan wallahi yo allah weltini min e gallam lion e gallam juuɗe jaaɓi minen foof min kettie mission seydi soumari kala ɗo ɓiɗɗo juuɗe jaaɓi naade wone lesasmane kañilel mo mboroɓe monsieur le sabba e mamdou min beltanima ɗum kadi émission soumari min beltanimama ha wona seeɗa wallay ko gonga seydi soumari min jiɗinonadde ko ɓooyi mata hande tan allah haaji wallay ko gonga kono oɗo waktu fof ko an tan min ketti ko gonga kay dimanche kam ala ko min ndemi so wonano wallay ko gonga seydi soumari donc ɗum noon min beltima kadi médaille o kadi min rima kadi wallahi sarbaji ɗi foof mbelimin kadi sahamu ma o yo allah jokku moƴƴata tan amin min salmini jamba hamme jarama alhuddi no mbawi jandiol tati kadi kañumne ne welto émission he soumari pour ngalam mi salmini kamɓe foof abou an to cuhle law e cheikh oumar li to cuhle law ene kuccire émission hen jeeɓa donc ɗum noon mi yejjitta kadi dendam guelaji sarp mboɗanni kañumne wonde heddi ɗum noon min salmini min jurima merci beaucoup seydi soumari min beltanimama min beltanima bande ɓe gondiɗa ɗum ɓe foof e bande yo allah jokku moƴƴa woni farba guenade ndeɓe nawti haala ka hamdallah ɓe suko debbo bannoɗo sababu musibo ɓe noddimo ɓe ñaawimo o wiya yo waɗe hadda e gurdam makko o taƴi e bandi kon ɓaaro rendini dino o waɗidaniɗo ndeɗo walde ɗum woni kanko ba korobore o nawa o waɗa tuɓu ko mbiyata guiro o waɗa hadda o woɗɗitina bandi ko hen ɗon darol ngol yowi eyo sukaɓe awluɓe yo dañ ko dokkuɗon min ɗon jaaɓaa